ardo barka koko balle ardo ko bar halbi majja way hushi ginni de hoɗi wato anana way kenya de gartoy mi wiya wakka himbe goto ho leydi way ginni godi mi to ginnon min mi hulay won balle gada mi ma kanana hede nangumi ginno 75 to mon habaru ginni kadi mi subta mi wada leyda mi subta andi ko shumi mi wota haba hondo ko leyda ngo wurto gunda heyne mi hocco mi wada leyda mi fiba mi hocco heyde kebbem mi wondo suudu tan kam ginni maɓɓumi yawre burtoɓe koyɓe piya koygal mi hawa ga Allah min ginni kollata ɗuma meɗi hokku ciya goɗɗum habaru anana nama habaru ɗum wangake tunda ɗum waɗi na'am waya wongol ginnol nder goɗɗi fitaji to hokki jammi nder wiyan wala keƴiɗo natta ɗum ɗum habaru nder fitaji ɗin ɗon na'am alana La ila manala way wala na way ono ngeta min namin ngeto لا إله إلا هو الحي القيوم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق aran da jabaki to koyngal setaya sakiraɓe bandiraɓe assalamu alaikum inde an Yusuf Abdurrahman andiraɗo director fulɓe comedy to bandiraɓe ha o yeeso e tokkugomin musamman to tv kode radio ñoɓɓolle nguru gaɗon subscribe inchallahu on gi'aymin fu kala vidéo ngol min jowi inchallahu to ɗon on gi'aymin sannan ɓe garda e tamere shobbal ɓe gi'a ɓe gaɗa alama soppinaki ɓe dimba horde sannan ɓe garda e goɓe to machallah sannan kuma musamman dow vidéo ngol ɓe gi'atake ko himɓe on ɗon inchallahu to komin on gi'a e ñawrugo yeeso makko inchallah